بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kono yo musiɓɓe an julɓe, musiɓɓe an ka enɗan, musiɓɓe an ka diina. Haray mi hiwrike on hiwrangu Islam, ngo hiwrangu ngo tawata ko Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala neldi en ka aduna ɗo, ko ɗum woni assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kala ko wonirɗon ka aduna, haray en toriki Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala yo Allah moƴƴinan en diina men kan. Eɗen tori Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala ɓe karamakooɓe men kadi daraniiɓe en e ɗiɗo gurupaaji ɓe wallitaade en no janngire, haray kadi yo Allah yoɓɓe ke ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray hannde kadi hiɗen jogii o darsu men ɗo mo wonɗen e janngude e deftere wi'eteende Al Usulu Ath-Thalatha. Haray eɗen anndi darsuji men ɗin ko laabi tati e nder yontere nden, wano hanki harɗen marno Qur'an, hannde hiɗen mari nde deftere ɗo, deftere yewteende Al Usulu Thalatha, wi'eteende Al Usulu Thalatha. Janngo kadi eɗen mari darsu wi'eteeɗo on e nder deftere wi'eteende nden Hisnul Muslim. Ɗum ɗo fow ko honɗum waɗi si tawi hawriiɗe waɗde ɗiɗo darsuuji? Ko fii wallitagol jamaa on, fii yo en wallindir fii diina kan, fii yo en wallindir fii diina kan, waawuɗo nafude oya wo nafa mo fii no naatiroyen aljanna. Ko ɗum ɗon woni darsu on. Darsu hankiijo on, darsu hanndeejo on, darsu janngoojo on, ɗiɗo darsuuji fow ko fii no rewiren Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala, hara ko no yiɗiri non. Sa waawi janngirde Alqur'an, tawa ko no Nelaaɗo janngirayno non e sahaaba ɓen, hara winndante baraaji, hara no moƴƴi. Ko wano non kadi nde deftere ɗo, ko deftere Al Usulu Thalatha, nde deftere Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab nde ɓe wallifi, ko deftere ɓurnde moƴƴude nde tawata nde ɗo nde lootay ɓernde nden, itta shirku e ɓernde nden, haa heddo Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala tun. Jooni non haray en fuɗɗino darso wi'uɗen al ula al ilmu. Al ilmu wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu dinil Islam bil adillati. Ɗum ɗon woni aranun ɗon. Ɓe inni en athaniyatu ɗimmun ɗon al amalu bihi, ko gollitirgol gandal ngal. Haray en innay jama wonɓe siifude darso on ɓen fow yo ɓe jippin deftere nden. Si tawi hawri ɓe windi al usulu thalatha ka net, ɓe jippinay deftere nden, ɓe waɗa nde ka, ɓe jippina deftere nden, ɓe waɗa nde ka téléphone maɓɓe, hara ɓe udditay, ɓe ɗumanno, ɓe ndaara ɗon, ɓe jannga. Haray non no haana hunjeede, deftere nden hunjoɗen nde, mo kala jannga o hunjo, ɓeynguure makko nden, ɓe fow kadi ɓe hunjo, ko wan non gandal ngal ko ko hunja kon. Gandal ngal ko ko hunja kon, ko yon tigi o janngo o hunjo. Haray non ɓe maaki, athaniyatu al amalu bihi. En firino ɗum ɗon. Gandal ngal ko marɗa baraaji, ko ko gollitirɗa kon. Si a janngi haa o heɓi doctorat, a heɓi magister, a janngi haa a wi'aama karamoko en, a janngi haa a woni ustad, a janngi haa ka hewtuɗa ton, nokkeeli ɗin fof, gandal ngal ko ko gollitirɗa kon, ko embere ko gollitirɗa kon windanteɗa baraaji e mum. Embere ko gollitirɗa e gandal ngal kon, ko embere ɗum ɗon windanteɗa baraaji. Ko ɗum waɗi jama on no haani tinnaade fii janngugol ngol. Kono non yo taw hara ko jama on tinni fii gollitirgol ngol, hara ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude e ko jama on tinni fii janngugol kon. Gollitirgol ko jannga kon. Si a janngi a gollitiraali, ɗum ɗon nafataama. Ko nafay ma wo ko ko gollitirɗa kon woni ko o ɗuuɗi wo, woni ko fanɗi wo. Haray en ndaaray tawen fii fenaande, yimɓe buy no janngi fii fenaande, no anndi fenaande no harmi. Si tawi goɗɗo o fenii, haray fii ko o janngi o anndi fenaande no harmi, ɗum ɗon nafataa mo. Haray ko ronkugol fenugol e gollitirgol gandal ngal, ko no yewtirnoɗen darsu feƴƴuɗo on non, ko ɗum ɗon waawata windaneede neɗɗo on baraaji e gandal makko ngal, ko ɗum woni ko o gollitiri kon. Haray ɓe inni, athalithatu, tammun ɗum, ad-da'watu ilayhi. Gandal ngal, noddugol ma e Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala, yamira yimɓe ɓen ko moƴƴi, haɗa ɓe ko boni. Haray ɗum ɗo ko huunde waɗɗiinde. Haray no woodi, e piide misal, yimɓe buy, hara ko baabiraaɓe, hara ɓe mari jiwɓe ka galle maɓɓe. Ɓe inna jiwɓe ɓen ko fewndaare. Ɓe ronka ɓe yamirde, ɓe accu ko harmi kon. Ɓe accita ton jiwɓe ɓen yaha ka worɓe. Maa ɗum hara on tigi no mari sukaaɓe. Hara on tigi no mari sukaaɓe. E piide misal, o yi'a sukaaɓe ɓen no addoya jiwɓe jananɓe ka galle makko, o acca ɓe ɗon. O ronka wolande ɓe goonga, ɗum ɗo no harmi. O ronka wolande jiwo makko on, yahugol ka gorko janano no harmi hara wana dewgal, ko si tawi tun dewgal humama hakkunde mon sellata. Hare se ndaari telen ɗo hiɗen welsindi moƴƴa hakkunde yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni kon. Ko ɗum ɗo woni, sa andi gonga on ka ma noddanamo, ko ma noddana gonga on. Joni noon, kala ko annduɗa ko moƴƴi, sinno en fow en wonino yamiroɓe ko moƴƴi, haɗoɓe ko boni, piiji buy moƴƴayno. Piiji buy moƴƴayno, kono noon ko honto ko ɗo welsindare nden naati. A yi'ay neniraɓe buy e nder galleji ɗuɗuɗi, wana galle gote, wana galleji ɗiɗi, wana galleji tati. A yi'ay neniraɓe buy, jiwo maɓɓe on, jiwɓe maɓɓe ɓen, ma sukaɓe maɓɓe ɓen, ɓe joɗɗintaɓe, ɓe waajoɓe. Mi yiɗana on hunde kaari. Mi yiɗa yon yaw ka harmi. Mi yiɗa yon ɗaɓɓu jawdi no harmiri. Mi yiɗa yon addan en ka galle ɗo ko harmi. Ko satti wo, ko satti an o suka an. Si tawi hawri hiɗa faala sonnajo wowlanan mi ɗaɓɓanama hara ko dewgal laaɓungal. Ko honto ɗum ɗo woni e galleji ɗin? No heewi hande galleji e ko annduɗen kon fow, galleji ɗuɗuɗi ɗi tawata suka jeyaɗo ka galle ɗon, o yahay o addoya jiwo janano, o yahay o ƴettoya jiwo janano, o adda mo ka galle ɗon, hara nene makko no reeni. Hara nene suka on no reeni. Baaba suka on no reeni. Hara woɓɓe goo kadi siko jaajiraaɓe ma kutiraaɓe hino reeni. O suka ɗo jeyaɗo ka galle ɗo hino yawde addoya o ɓe rewɓe jananɓe ɗo ɓe naatida ka galle. Haray noon, sifa ɗum ɗo no waɗɗi. Ko ɗum woni ad-da'watu ilay, noddugol e gandal ngal, noddugol e gollitirgol ngol. Kala ko yiwɗa bone, hino waɗɗi ma noddugol e yo on ɗon bone accu. Na ya innu ko karamoko en tun. Ko karamoko en, karamoko en tun. Karamoko en si ɓe wolali haray lanni, karamoko en waajoto, karamoko en wolay. Kala neɗɗo annduɗo huunde no harmi. So yi'i goɗɗo no wadde nden huunde harmunde ɗon, ma o yi'i goɗɗo no faala wadde nden huunde harmunde ɗon, haray hino waɗɗimo. Ka o haɗa ngal ɗon, on ɗon neɗɗo. Haray si tawi hawri en jogitike ɗum ɗo hakkunde men. Boneji bus accay hakkunde men. Ndaren, hay si ka jooɗa ɗon, ka jooɗa, ka wonɗen e jooɗade, ka tumbodire hakkunde men. Si tawi goɗɗo fuɗɗike fende tun, en innimo wata fenu nani. Ɗum ɗo ko fenande ni, wata fenu. Penale bus accay e jondeji ɗuɗuɗi wonaɗi e jooɗede. Haray si ñoore kadi fokkiti, eɗen andi ko wiyete ko ñoore. Yewtugol goɗɗo fi goɗɗo e ɓaawo makko, hara ko ko waɗi. Yewta e ɓaawo makko, kono hara o yiɗayo ɗum ɗo wowle e yeeso makko. Simo jooɗi o yiɗayo wowle. Tentini en non jombuɓe ɓen. Ɓe wowlay fi ɓeynguuli maɓɓe ɗin goɗɗum, hara sonnaɓe maɓɓe ɓen si ɓen no jooɗi ɗon, jon gallejo on suusata wowlude sonnajo on ko woni wolde ɗon kon. E sonnaɓe kadi ɗuuɗuɓe, sonnaɓe ɗuuɗuɓe, ɓe wowlay piiji goo e fii moodi maɓɓe, hara si moodi maɓɓe no jooɗi ɗon yeeso maɓɓe, ɓe suusata wolde ɗum ɗon. Hara ɗum ɗo non ko ñoore, ko ñooreji. Jooni non, ko honɗum accinta ɗum ɗo no jeeya ko accinta ɗum ɗo ad-da'watu ilayhi, noddugol faade goonga on. Nodda e yo goonga waɗe, yo goonga, yo ko moƴƴi ko waɗe, yo ko boni kon, yo acce. Si tawi hawri goɗɗo fuɗɗike wolde fii ɓeyngu makko, hara hiɗa andi ɗum ɗon ko no jeeya e ño'ugol ɓeyngu makko, innama yo accu. Kono buy haray no humpa. Buy haray wana maapota ko wi'ugol yo on ɗon accu, ko maapoto kono ɓeydira. Ko wi'ugol mo non hii non ko ɗum non ɓay ɗum ɗon waɗi. He awa an haɗiɗa wakkili. Ko yo ɓeydu wana yo haɗu. E tawa kadi sonnaaɓe goo no jooɗi, sonnaajo on fuɗɗo tartude fii moodi makko, wola ɗum ɗo tun sonnaajo goo inna e hara ko yo tefu kadi sonnaajo on o ɓeyda ɗon fii o irbita. O irbita sonnaajo on fii yo sonnaajo on wowlu piiji gundoji ɗin fop. Kono hara wana yo o maapo fii no sonnaajo on accira ño'ugol ngol. E haray ɗum ɗo ko bone molnaɗo. Allah no haɗi en yo en wa'u wa yimɓe ɓe tawata haɗata ko boni, yamirta ko moƴƴi. Allah no haɗi en ɗum no. Mo yamiri en, wonde man na e yamir ko moƴƴi. Alladhina ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khayrati wa ulaika min as-salihin. Yamiroɓe ko moƴƴi ɓen, haɗoɓe ko boni ɓen. Ɓeeɗo waɗa ko moƴƴi, ɓeeɗo no mari moƴƴereeji ɗuɗuɗi yawmal qiyamati. Kono haray no jeyaa hannde e boneeji moolanaaɗi wonɗi e saakitaade hakkunde me'en, yamindirgol ko moƴƴi kon acci, haɗondirgol ko boni kon accugol kan, e nokkeeli buy accii ma, nokkeeli buy welsindee. Sen ndaaren tun, ko njelo e me'en yiyata goɗɗo no fena, fanka bude, o ƴetta kool, o koola ka hunduko makko, fanka bude fiyon ɗum. Oɗo ko koto anni, oɗo ko jaaja anni, oɗo ko miñan anni, oɗo ko njaatigi anni, oɗo ko menen yeeyidata, oɗo ko menen anndindiri. O jooɗo ɗon, oya fena ɗon, yeeya ɗon, ma fena ɗon, waddindira ɗon, ma fena ɗon, waɗa ɗum ɗon, o wowlata. Min wonɗo e waajaade on, e onon wonɓe e nande ɓen, yo Allah hisin en e ngal ɗo, e ɗum ɗo. Puisque ɗum ɗo no saakitii. Ko bone kadi moolanaaɗo. Haray etoɗen en fuu no regliren ɗum ɗo. Etoɗen en fuu no regliren ɗum ɗo. Tawa si a jooɗike, a nanii goɗɗo no ño'a goɗɗo, a innay mo accu. Ndaaren e jondeeji men ɗin fof ka wonnoɗen, wonɗen e jooɗaade ton. E ka wonɗen e nande fii piiji ton. Ko hombo nanata goɗɗo no ño'a goɗɗo inna mo accu? Ko hombo nanata goɗɗo no fena e hoore goɗɗo inna mo accu? Bal so nanii goɗɗo no fena e hoore goɗɗo, ko yo eto no fenaande nden ɓeydora. A nanii no ɗum ko honno wowlirno e ko nantata e sifa ɗum ɗo. Haray ɗum ɗo ko huunde lunndinde Alqur'aana on, lunndinde sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Haray yamirgol kadi ko moƴƴi e haɗugol ko boni ko embere ganndal maa ngal jogiɗaa ngal, e embere faamu maa on. Enen fof hiɗen anndi zina no harmi. Ɗum ɗon lanndaaki wi'ugol ka karamokoojo ganndal maa no toowi, ganndal maa toowaa. Si a yi'i gorko janano, himo wondi e debbo, hiɗa anndi wanaa mo o jombi, haɗu mo kisan. Sinno hara en fow e jondeeji men, e ka wonnoɗen ton fow, se yi'iino goɗɗo no waɗi ɗum ɗon ko hon, har boneeji ɗin fof accay. Si en tabintini, ko ko ɓe karamokooɓe wi'i ɗo, ad-da'watu ilayhi, noddugol ngol ko martabaaji, martabaaji waɗi. Piiji goo no woodi ko karamokooɓe ɓen tun noddata e mum, puisque ɗum ɗon ko ganndal yaajungal, hatonjingal e janngeede, hatonjingal e anndeede moƴƴa. Ko maa hara on tigi ganndal ngal no yaaji, si o waawa yewtude ɗum ɗon. No woodi piiji goo no ton, ɗum ɗon mo kala no anndi no harmi. Ɗin ɗon piiji non harmuɗi, ɗi tawata eɗen anndi en fop, wakkiloɗen hakkunde men yamiriri nden, haɗondiriren ko boni. Sa yi'i banndiraawo ma, sa yi'i njaatigiijo ma, jiwo, himo wondi e suka, haɗu mo kisan. Haɗu mo kisan. Sa yi'i sonnaajo no saakita fotooji mu'um, no waɗa publication ji mu'um, haɗu mo kisan. Hannde ɗi fotooji ɗi sonnaaɓe woni e saakitude, holla hoore mum, labintino hoore mum, saakana aduna on fow. Sinno hara si sonnaajo gooto saaki foto gooto, o heɓayno yimɓe 10 maa 20 waajiiɗo ɓe, o saakayno ɗin ɗon fotooji? O saakataano, o montayno ɗi fop. Kono ko honɗum heɓi en? Ko deƴƴugol yimɓe ɓen. Jooni non wanaa yen deƴƴu. Se yewtiiɗo haa janngo fii ndee ɗoo toɓɓere, en waawataa nde gaynude. Wanaa yen deƴƴu. Si a deƴƴii tun, ko seytaane e yimɓe mum ɓe woni e wolde. Si a deƴƴii tun, ko Ibliisa kan deƴƴata. Misikkiiji ɗin, e kooraaji ɗin, ko yimirtee, ko tappirtee, e ko yimirtee, ɗum kan deƴƴata, no kontinii tun. Ko ɗum waɗi, a waajotooɗo on wanaa yaa deƴƴu. E kadi waajagol ngol kala julɗo, himo jogii ka o waajotoo. Hay si tawii ka fanɗi. Hay si tawii ko juulugol, wi'ugol juulo en. An o sonnaajo ɗo juulu. Hare non ɗiɗo piiji hino haana noddugol en fow wone yamindirirooɓe. Se woni yamindirirooɓe, haɗindirirooɓe ko boni, haray en nafi, haray kadi en moƴƴi. Kala sonnaajo, wata o tiiro foto, o yaltina hoore makko, o weeɓita hoore makko yeeso jama. Ɗum ɗo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no harmini. Ka wiɗa sonnaajo no waɗ ɗum ɗo, o haɗa mo. Ɗum ɗo ko gollal am min e gollal man onon kala wonɗo e heɗitaade nde ɗo yewtere ma kala heɗitiiɗo nde. E si iwi e ɗum kadi, neeniraaɓe ɓen wata ɓe deƴƴu ka galleeji. Wata ɓe yi'u bone ka nder galle ton ɓe deƴƴa. Wonɗo wo wonɗo, si ɓe yi'i tun bone ka nder galle, ɓe wowlu, accu. Wata waɗ ɗum ɗo, ɗum ɗo moƴƴa. Allah no harmini ɗum ɗo, Allah no harmini jeeno, Allah no harmini ɗum ɗo. Wata gooto deƴƴu. En fof sen deƴƴa. Nde ɗo noon toɓɓere, min won ɗon e waajaade on, enen wona ɓe waajaade ɓe, ɗo eɗen feebli, ɗo eɗen tori Allah yo Allah wallu en. Hara kala bone mo yi'uɗen goɗɗo no waɗa, si ɗen waawi mo yewtude, yewtay mo. Yewten mo, toroɗen mo, accu wata waɗu. Sinno haray waɗino ɗum ɗo, Allah moƴƴinanayno en piiji ɗuuɗuɗi. Puisque no woodi sonnaaɓe buy, ɓe tawata hino jokki ko moƴƴa, ɓe jokki ko feewa, ɓe jokki jeenooji, ɓe heɓaali ko wallitooɓe. Ɓe heɓaali ko wallitooɓe, waajooɓe, inna ɓe accu ɗum ɗo no harmi. No woodi sukaaɓe buy kadi, wonɓe jokkuɓe rewɓe, jokkuɓe fiimugol, jokkuɓe ɗum ɗo, hara ɓe heɓaali ko waajooɓe. Ɓe heɓaali ko wonna ɓe. Goreeɓe makko ɓe fof ko kuurasooɓe ɓe. He, an hiɗa mari chance, bari hiɗa mari chance. Ndaari oya ɗa jiwo kadi, o ɗa jiwo ɗa kadi, an hiɗa waawi mooɓude ɗum ɗo fof, en mbayɗa mari chance. Ɗo yo an, o neɗɗo ɗo ya innu mo no harmi. Ɗum ɗo wana chance ni, ko halkaare ni. Ko Allah weeɓinanta goɗɗo bone si wana hara o añii mo. Ko si Allah woɗɗintini goɗɗo yurmeende makko nde o weeɓitanta mo ɗum ɗo. Ɗo ya wi mo ɗum ɗo ko ya kuuraso mo. Inna mo himo arsika. Wana arsike. Si tawi kadi sonnaajo no weeɓani mo sukaaɓe mo faala o, wana arsike kadi. Wana arsike few. Yo jiwo heɓu patron ɓe hara ko marɓe jawdi, hara addane mo jawle cenɗe fop, hara ko no harmiri. Ko yo ɓe jokku, wana chance. Wana chance mo tawata naarete aljanna ma okkete moƴƴere aduna e laakhara. Ko chance mo tawata halkay on tigi, naada mo kadi ka yiite jahannam. Ko ɗum ɗo noon ko ɓe maakani en ɗo, ad-da'watu ilayhi, noddangol, noddugol faade goonga on, nodda feewde e makko ɗum ɗon ko huunde nde tawata hino ɗaɓɓira en, en fuu. Mo kala noon yo noddu, o yamira ko moƴƴi, o haɗa ko boni embere ganndal makko ngal. Ko a jannganaa ko wata naatu fii mum, kono ko jannganɗaa ko wata deƴƴu. Ɓe inni arrabi'atu as-sabru ala al-adha fih. As-sabru ala al-adha fih. Nde ɗo toɓɓere en waawata nde no gasa gaynude e nder nde jonnde men ɗo. Hakke ko nde mawni. Hakke ko nde jogii laawi ɗuuɗuɗi. Neɗɗo fow neɗɗo yo o jogo muñal moolanangal ka diina makko. A waawata yamirde goɗɗo yo accu ko boni, maa yo accu ko harmi, si wona hara muññoto. Hara wonu neɗɗo muññiiɗo. Ko nde muññiɗaa woo, waawata yamirde goɗɗo yo accu ko honɗum, ko harmi. Jooni non ko ya muñño kadi kala lorra. Kala lorra ko iwata e ma, iwata e ɓen ɓe yamirɗaa ɗon, yo accu kon ko boni ɗon. Woɓɓe e maɓɓe haray ko bandiiji. Hara ko bandi. Woɓɓe e maɓɓe hara feewaa few. Woɓɓe e maɓɓe yennete. Nelaaɓe ɓen, ɓay ɓe noddi faade rewgol Allah, wooduno e heeferaaɓe buy yennuɓe ɓe. Yennuɓe annabaaɓe ɓen. Awa enen kadi, e o zaman men ɗo, kala wonɗo sa noddii mo, yo accu, no gasa heɓay e ɓen ɓe nodduɗaa yo accu ɗon yennuɓe. Woɓɓe piya, woɓɓe ŋerma, woɓɓe nango hiɗa faaminkinii. Ko way hiɗa faaminkinii, ko ɗum waɗi siɗa wowlude ɗo. Ko way hiɗa faaminkinii, ngel no faaminkinii. Ɗum ɗon non, si tawi hawri goɗɗo waɗi ɗum ɗon, haray toujours ko yo o muñño. Kala tampere, e sonja, e yenneede, e mettinaneede ko o heɓata kon e ɓen ɓe o woni e wowlande goonga. Ayyan kan. Ɗama e wowlande miñen ma goonga. O memmina problèmeji molnaaɗi hoore ma. O memmina problèmeji molnaaɗi hoore ma, o inna ɗa mawnintini e ko nantata e sifa ɗum ɗo. Haray non, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko yoɓata muññiiɓe ɓen kon, "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi'i ka Alqur'an, "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." O timminanay muññiiɓe ɓen njoddiiji maɓɓe ɗin ko aldaa e kontugol. Muññoɗaa goo hara a fiimaali. Ronkugol fiimugol ko muññagol. An suka on ɗo, muññagol ma hara a waɗaali jeeno, a yahaali ka jeenooji ɗi watte ton. Tentinen no wonɓe e leyɗe goo maa kono annde aduna on fow ko non wi'orta. Muññagol ma hara a waɗaali jeeno, ɗum ɗon ko muñal non. Noddugol non kadi, eyo, ɗum ɗon kadi acce, ngon waɗugol jeeno ɗon yo accu. Ɗum ɗon kadi ko muñal gonngal non. Jooni non haray mo kala yo muñño e ɓe o woni e wowlande goonga ɓen, puisque wooday e ɓen ɓe o woni e wowlande goonga, wooday mettinɓe, wooday yennuɓe, wooday wowluɓe piiji mettuɗi. Haray non, Yo on tigi yo muñño. So wowlanaama goonga, wonde manna huunde no harmi, woto mawnintino. Hara no aayeeji Alqur'an, ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yamiri fii muññagol no ɗuuɗi. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, wi e Suratul Asr, "Wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bis sabr." Ɓe yamondiri goonga, ɓe yamondiri muññagol. Hara non muññondiren ka diina men. Muññoɗaa rewgol Allah, muññoɗaa kadi e ɓe wonɗaa e wowlande ɓen, muññoɗaa haa waawaa ɓe wowlande goonga. Fii honɗum, sa muññaaki, a waawataa wowlande goɗɗo goy goonga. Si a muññaaki, a waawataa yi'ude goɗɗo hino waɗde ko harmi wowlanaa mo. Ko muñal maa moolanaangal waawata heƴude ka ɓernde maa haa waawaa yaltinde, inna kaari accu ko ko jokkuɗaa ɗoo wanaa ko moƴƴi nii. E kadi, sa muññike a wowli, ɗin ɗon kon ko wowluɗaa ɗon kadi, haray ko ɓuri e heewde woɓɓe goo kadi ɓe jaɓaali, haray ɓe aybinay, maa ɓe aykita, woɓɓe goo yenna, woɓɓe goo waɗa piiji ɗuuɗuɗi. Haray non Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko waɗi kon e muñal, sen ndaari ka Alqur'an no heewi. Muñal, muñal, muñal ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, e yewti ka Alqur'an, muñal, muññagol neɗɗo wonɗo on e noddande Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. E neɗɗo wonɗo e rewde mo, ɗin ɗo fof ko façon muññagol ngol. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi e surat Ar-Ra'd, "والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار." Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yamiri oɗo Alqur'an, yewti oɗo Alqur'an, ɓen muññiiɓe, haray ɓe ɗaɓɓude baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Muññiiɓe ɗaɓɓooɓe baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray, sen inni muññagol, enen ɗo fof alaa mo innata muññaaki. Kono en waɗay misal ɗo fii muññagol ngol, annden ko honɗum woni muññagol. E piide misal, sonnaajo hara himo jomba, himo jomba, moodi makko tooña mo. Hara ko tooñe laaɓuɗe wonɗen e wowlude ɗo, wanaa tooñe bakaaɗe maa wi'ugol ɗon, o ɗon no e hakkunde. Hara ko tooñe laaɓuɗe poy. Si tawii o sonnaajo ɗo no faalaa heɓude baraaji ɗin ka Allah, sonnaajo on muññoto ɗen ɗon tooñe, hara o yottaaki. Hara o yottaaki, o innal moodi an ɓay tooñii lan, ɓay moodi an waɗanaali lan ɗum ɗo, ɗee ɗo tooñe ɗe, ɓay moodi an waɗanaali lan ɗum ɗo, ma moodi an tooñii lan ɗum ɗo, min mi waɗanay moodi an ko mi haani ɓe waɗande kon fof, mi mankinantaa ɓe hay fus. Mi aybintaa ɓe kadi ka kawte, mi yaataa mi inna goreejo an kaarijo, ɓeyngu moodi an hannde waɗanno huunde kaari e huunde kaari. Haray ko oɗo wiyetee sonnaajo muññiiɗo on. Haray gorko kadi muññiiɗo ko mo tawata ɓeyngu ma no mettinande ma, no yinde ma, no waɗde ma piiji buy, kono an muññoɗaa, a alaa mo e piyude pigge, a alaa mo e yennude, an moƴƴoɗaa e makko, ndaaraa haqqeeji makko ko jogiɗaa kon fof jonnitaa mo, dépensaa mo, wallitoɗaa mo, yurmeɗaa mo, wallitoɗaa mo, ko an woni muññiiɗo wonɗo e ɗaɓɓude baraaji ɗin ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray non, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi ɗo, "Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a." Si tawii ɓe waɗaama ko boni, si ɓe waɗaama ko boni, kamɓe ɓe waɗay ko moƴƴi. Si ɓe waɗaama ko boni, kamɓe ɓe waɗay ko moƴƴi. Ndaaree, goɗɗo waɗaama ko boni, an naɓanaa mo ko moƴƴi. Goɗɗo anniyo lorrugol ma e waɗugol ma ɗum ɗo, an anniyoɗaa moƴƴagol e makko e moƴƴingol e makko. Embere ko waawataa moƴƴinirde diina makko. Si tawi hawri o feni e hoore ma, a wowlanaa mo goonga. Yamiraa mo ko moƴƴi. Mo wonaa neɗɗo moƴƴuɗo, hara wonaa neɗɗo pankareejo bonnoowo. Haray non, aayeeje Qur'an, ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daari, ka addi ka Alqur'an, hiɗe heewi. Hiɗe heewi. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yewte Suratul Furqan, "Walladhina la yashhaduna az-zur." Ɓen ɓe seeditotaako fenaande. Ko honɗum hatta haa goɗɗo seedito fenaande, tawa hiɗa reeni 10 millions no waalii ɗa. Si a fenii nde fenaande ɗo, 10 millions on a hendoto mo. Haray non, ronkugol ma muññagol ma ɗon, ronka fenude nden fenaande ɗon, nde tawata nden ko nden hendorta on 10 millions ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni muñal. Haray Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yewti e Suratul Furqan, Akhir Suratul Furqan, "Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun." "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ulaika yujzawna al-ghurfata bima sabaru." Ɓen ɓe tawata hiɓe du'anaade hoore maɓɓe, hiɓe du'anaade ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hiɓe du'anaade ɓeynguuli maɓɓe ɗin. Ko ɗum woni ɓeyngu ma ko lorru ma wo du'ano mo, toroɗa Allah yo Allah fewnu mo. Ɗum ɗon haray a woni neɗɗo muññiiɗo. Kono si tawi hawri ɓeyngu ma no lorrude ma, an kadi ɗa piyude. An kadi wonde a naɓa e boxere, uttoɗa mo hunduko on, ƴiiƴa yaltoya. Ɓay no woodi a ittoɓe ñiiƴe yimɓe. Worɓe go itta ñiiƴe ɓeyngu mum, utte e dampe. Woɓɓe go piya on tigi haa o waalo. Ko gonɗen e yewtude ɗo, ko piiji ɗi tawata ɗin ɗi ɗo ko ŋerme hoy hakkunde ma ko nantata e sifa ɗin ɗon piiji. Ko tawata ton bani Adama wona muññaade. Wona de yo taw hara debbo on yahanay worɓe jananɓe ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Sifa ɗin ɗon piiji na muññagol ko imma waajode, ɗin ɗon piiji na muññagol ɗi. Si tawi debbo o yahanay worɓe jananɓe ma ko nantata e sifa ɗum ɗon ko ma o acca, ɗin ɗon piiji ko piiji harmuɗi non jogiiɗi ñaaworeeji feereeji. Jooni non neɗɗo on wonɗo e noddande, wonɗo e yamirde ko boni, e wonɗo e yamirde ko moƴƴi ko yo waɗe, wonɗo e yamirde ɓiɓɓe mum ɓen, wata ɓe fiimu, wata ɓe yaru beere, wata ɓe addu debbo janano ka galle. Ɓen ɗon pellet ɓe heɓay sonjeede, ɓe heɓay tampere, ɓe heɓay sonja. Hare non, muññagol on sonja ɗon ɗaɓɓa baraji ɗin ka Allah, haray ko ɗum ɗon jonnata on tigi aljanna. Haray non, noddugol ko ɓe inni ɗo kon ad-da'watu ilayhi no jogii martabaaji. Ko ya noddu embere gandal ma ngal. Ko jannguɗa kon. Kala ko fellituɗa no harmi, haɗa embere kon ko harmi ɗon, embere ko annduɗa kon. Muññoɗa non, a muññoto si waawa haɗude ko boni. Puisque a waɗay tahammul taw ɗum no satti. Ma ɗum woɓɓe ɓen a woolay tun ɓen na menen goy meɗen annduno ma. Wana ya sikku ɗo jooni fii a woniri ni. Haray non, ka sakkitorde no jogii contraire. Honno woni contraire? Kala noddaaɗo wowlana goonga, kala noddaaɗo wowlana goonga, haray ko yo o yankino o jaɓa. Hara o muñño o jaɓa. Mi annda, miɗo fala yodde. O muñño o jaɓa. Sa inni suka, cellen bellen hino waawi. No waawi noddude rewɓe tato e jemma gooto, ma rewɓe nayo e nder jemma gooto. Sa inni on ɗo yo accu ɗum ɗon ko muñal moolanangal. O waawata muññaade o acca kon ko harmi ɗon. Mi annda si faaminike. Ko muñal moolanangal on gorko ɗon waaway ɗo noddude ɓen ɗon rewɓe tato ma ɗiɗo ma gooto e jemmaaje ɗen haray mo anndi o nootete no noddiri o. Ko muñal moolanangal o waawata muññaade haa honɗum o ronka noddude ɓen rewɓe ɗon o muññoro ɗum ɗon sabu Allah. Jooni non contraire muññagol ngol ko mawnintinagol. Ko nde ɗo toɓɓere yaltini Ibliisa ka aljanna. Ibliisa ka aljannaaji dow ka wonno ton, ko nde toɓɓere ɗo yaltini Ibliisa ka aljanna. Ko mawnintinagol ngol kadi, se ndaari e Suuratul A'raf, e Suuratul A'raf, e fii ka annabaaɓe yewta ton, ko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala innata ko honɗum? "Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qawmi." Mawnintiniiɓe ɓen, ɓe jaɓaali goonga ɓen, haray si tawi hawri goɗɗo wowlanaama goonga, ko mawnintinaare nden haɗata mo jaɓude goonga on. Si wanaa no ɗum nun, hanno nii nii, kala wi'aaɗo fenaande no harmi o jaɓayno. Kono non mawnintinaare nden, ko ɗum ɗon woni e lontaade e ɓerɗe ɗen haa ɓe ronka jaɓude muññagol acca ko boni kon. Puisque accugol ko boni ko muñal moolanangal goɗɗo muññoto haa o acca ko boni. Ko muñal moolanangal goɗɗo muññoto haa o acca honɗum? Fenugol, o acca waɗugol jeeno, o acca waɗugol ko harmi. Piiji harmuɗi ɗin fof ko muñal moolanangal. Jooni non, si tawi on tigi o yamiraama, yo accu ɗin piiji harmuɗi ɗon, o muññaaki. Pilaasi muñal ngal, haray ko honɗum artata ka pilaasi muñal? Ko mawnintinaare no waylitaade. Haray honɗum no waylitaade wonta honɗum mawnintinaare. Haray non, ndaaren e nder julɓe, wonɓe waɗde ko boni kon fof ko woni ɓe waɗinde ko boni ko sabu mawnintinaare. Puisque julɓe ɓen, wonɓe yarde beere fuu e nder julɓe, sa landike on tigi ene beere no harmi, o innete no harmi. Kono noon himo yarde. Ko honɗum haɗi o jaɓa no harmi? Mawnintinaare. Mawnintinaare haɗi o jaɓa beere no harmi. Sa landike kala julɗo e tawata himo wadde ko fenaande, ma korom, ma jeeno. Sa landike mo ko honɗum, o innete fenaande no harmi, o innete ngo jeeno no harmi. Ko jonno ko honɗum haɗi mo accinde ngon jeeno ɗon? Ko mawnintinaare wonde nden ka ɓernde makko, ko ɗum ɗon haɗi o jaɓa accugol kon ko harmi ɗon. Mawnintinaare nden. Kala e me'en en fow toroɗen Allah yo Allah ittu mawnintinaare ka ɓerɗe me'en. Toroɗen ɗum Allah jemma e ñalorma. Yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ittu mawnintinaareeji ɗin e ɓerɗe men ɗen. Si tawi mawnintinaareeji ɗin iwi ka ɓerɗe me'en, en jaɓay goongaaji ɗin fop. Hannde ndaaru ka maakitiiji, yaw ka maakitiiji, ndaara ko honno julɓe woni e yeeyirde. Yi'a penaale, yaha kay, yaha e soodooɓe leyɗe. Yi'a ko honno ɓe woni e julɓe go'o. Ko honɗen wolde ɗo kon fow ko go'o, wonaa julɓe ɓen fow. Yi'a ko honno julɓe go'o woni e fenirde yeeya leydi. Ɓe inna leydi ndin jom mayri wi'i ko 5 millions. Ɓe ara ɓe inna soodoowo leydi ndin on, jom leydi ndi wi'i ko 15 millions. Maa ko 10 millions. Kono ɓay ko min ɓe accante 9 millions. Maa ko nantata e sifa ɗum ɗo penaale, hara on tigi ko julɗo. Ko sabu mawnintinaare wonde nden ka ɓernde makko ko ɗum woni mo e feninde. Ko rewɓe njelo jombaaɓe waajaa, yo ɓe ɗofto moodiɓɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe muñño, yo ɓe accu. Ɓe ronka muññaade kamɓe sonnaaɓe ɓen, tawa sonnaajo on no mawnintini ka ɓernde makko jaɓugol goonga on. Ɗo yo sonnaajo on muñño, o muñño tampereeji moodi makko ɗin, o muñño ko woni e sonjaade ɓiɓɓe makko ɓen kon, o muñño ɗum ɗon, honɗum woni e lontaade muñal ngal? Ko mawnintinaare. Nden ɗon non mawnintinaare, si nde woni e ɓernde sonnaajo on, o jaɓata, a wowlay haa ronka. Ko ɗum waɗi sonnaaɓe goo, a wowlay fii yo ɓe moƴƴo e moodiɓɓe maɓɓe, wowlira fii ko wonɗa e wowlude kon no laaɓi, ɓe jaɓata. Fii on ɗum, mawnintinaare nden jooɗike ka ɓerɗe maɓɓe. E yimɓe goo kadi, ɓe tawata ɓen teddina mawɓe mum. Hara ɓe teddina mawɓe maɓɓe ɓen few. Sa waajike ɓe fii ɗum, yo ɓe teddin mawɓe maɓɓe ɓen. Ko fii honɗum hatta ɓe jaɓa ɗum? Mawnintinaare nden. No jeyaa e toɓɓere wootere mawnintinaare jombuɓe ɗuuɗuɓe, jombuɓe wi'en, jombuɓe ɗuuɗuɓe, jom galleeɓe, jombuɓe ɗuuɗuɓe no mawnintinani ɓeyngu maɓɓe. Fii honɗum honto woni mawnintinaare nden? Goo goo taw sa waɗi ɓeyngu ma waawataama wowlande goonga, haray a mawnintinike. Si ɓeyngu ma wowlaniima goonga, a ndaari a tawi ko goonga, a ɗaɓɓi ka takkoroɗaa, ma a ɗaɓɓi ko waɗa, a ronki jaɓude goonga ko ɓeyngu ma wowlan ma kon, a mawnintinike. Awa ko ɗum ɗo bonni galleeji ɗuuɗuɗi. Jon galleeɓe ɗuuɗuɓe, ɓe mawnintinano ɓeyngu maɓɓe jaɓugol goonga mo ɓeyngu maɓɓe wonani ɓe on. E galleeji ɗuuɗuɗi kadi yi'a goɗɗo hara ko ɓiɗɗo makko wonana mo goonga. Inna baaba en min ko ɗum ɗo mi faala, ma ko ɗum ɗo mi yiɗi, tawa ko ko moƴƴi. Baabiraawo on salo fiw, baabiraaɓe goo e galleeji goo, ɓe salano ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe maɓɓe jiwɓe, ɓiɓɓe maɓɓe worɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ko faala kon, ɓe salo fiw, hara sala nden ko mawnintinaare. Salaare nden ko mawnintinaare, ko wi'ugol ɓiɗɗo an wolantaa lan goonga. Ɓeyngu an wolantaa lan goonga. Kala wolanɗo ma goonga, ronkuɗaa jaɓude goonga on, a mawnintinike. Hay si ko ɓiɗɗo ma, hay si tawi hawri ko ɓeyngu ma, hay si tawi hawri ko goreejo ma, hay si tawi hawri ko mawniraawo ma, goonga on, si o ari, a ndaari, a tawi ko goonga, jaɓu mo. Wata salo few. A waɗi ɗo piiji. Muñ, ko naatirten aljanna sakkitorde yewtere nden ɗo, ɓay yewtere nden en hattay ɗo e darsu men on, o juuti seeɗa. Ko naatirten aljanna ko embere ko muññiɗen kon. Accugol ko boni kon, ko muññagol. Ko muññagol waɗata haa moƴƴoɗaa e ɓeyngu maa. Ko sabu hiɗa muññi waɗata haa moƴƴoɗaa e ɓeyngu maa. Ko sabu hiɗa muññi waɗata haa moƴƴoɗaa e ɓiɗɗo maa on. Ko sabu hiɗa muññi waɗata haa moƴƴoɗaa e kawtal maa ngal. Ko sabu hiɗa muññi waɗata haa moƴƴoɗaa e taalibaajo maa. Ko sabu hiɗa muññi waɗata haa moƴƴoɗaa e yimɓe ɓe wonɗa e gollidude ɓen ka pilasiji sabu muññaari. Jooni noon si tawi hawriiɗa muññiiɗa ɗaɓɓude baraaji ɗin ka Allah, ko ɗum ɗon naaday ma aljanna, ɗen muññeele ma ɗon. Kono sa wi'i a yottoto ɓeyngu ma, ko ɓeyngu ma waɗi ma wo a yottike. Sonnaajo on ko moodi makko waɗi mo o yottike. A mara bugoy baraaji ka Allah, lanni, a lanniri aduna ɗo. A mara baraaji ɗin ka Allah. Si a inni kala ko ɓiɗɗo ma waɗu ma a yottoto, a yottike, lanni a mara baraaji ɗin ka Allah. Hay nene boobo, yumma boobo, wonɓe muyninde boobo maɓɓe on, si ɓe muññike boobo on, Allah windanay ɓe baraaji ka aljanna. Kono si tawi boobo lewni e hoore maɓɓe, ɓe tappimo, woɓɓe ɓen ɓuccay, woɓɓe ɓen tappay, woɓɓe ɓen yennay, ɗum ɗon fof a waɗi a mara baraaji ka Allah. Awa haray, ko naatirten aljanna, ko muñal men ngal wonɗen e muññaade sonnaaɓe men ɓen. E muññe me'en ɗe wonɗen e muññaade ɓiɓɓe men ɓen. E muññe me'en ko wonɗen e muññaade ɓe wonɗen e gollidude ɓen. E muññagol me'en ko wonɗen e muññaade juulen, hooren, zakken, ɗum ɗon fof ko muñal non. E muññagol me'en ko wonɗen e muññaade haray waɗaali jeeno, e yaraali beere, e waɗaali zina, e waɗaali ɗiɗo piiji, muññagol on tigi o ronka wadde ɗiɗo piiji, ko ɗum ɗo naadata mo aljanna. Wana neɗɗo wiɗo ko firi hettay hoore mum. Julɗo, an a julɗo, na a firi aduna ɗo. Na a firi, na ya ndar fiya yehi siko Europe wonɗa inna ni a firi. A firi, a julɗo. A julɗo an hiɗa jeya, hiɗa joga, hiɗa laama, Allah no laami ma, no jeyi ma, no jogi ma, no landi ma, no ɗaɓɓir ma. Piiji bus, ɗum ɗon ko muñal wawata ɗum ɗon. Hare noon, darsu men on hino hatti ɗo, ka ɓe innen ɗon, ko ɓe inni en ɗon, "As-sabru ala al-adha fi." Muññagol, muññagol, muññareji ɗin fof, ko ɗum ɗo woni baraji ɗin ko naadata en aljanna kon. E ittugol mawnintinaare e ɓerɗe men ɗen haa laaɓa pos. Kala wolanɗo ma goonga jaɓa, ɓiɗɗo ma jaɓa, ɓeyngu ma si o wolni ma goonga jaɓa. Kala siko bappa ma, siko kaawo ma, siko koto ma, siko miñam ma, si o wolni ma ndaara, est-ce que ko wonan ma kon ko goonga? Woni ko fii aduna, woni ko fii diina. Jaɓa. On tigi o itta mawnintinaare, o jaɓa o muñño non. Muññagol hara waɗaali ko boni, muñño waɗa ko moƴƴi. Ɗiɗo piiji fof. Hare noon, darsu men on ko ɗo woni hattude. Hare eɗen tori Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala yo faamin en diina men kan. O newnana en gollitirgol diina men kan. O jaɓana en golleeji men ɗin, o yurme en, o yaafo en, o naada en aljanna. Hare eɗen toro Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala yo hawrindin en e sawaaba. O hawrindina en ko yiɗo wela. Ɗen tori kadi kala sonnaajo tawayɗo no waɗi foto mum, yo o sansu foto makko, hara waɗal foto makko kadi tawata yimɓe fof no waawi yiwde. Hara ko konti publicité, weɓitugol hoore mum ka tawata yimɓe fof no waawi yiwde. Amma noon si tawi sonnaajo on, kala yiwɗo mo haajataake e makko, haton jinta e makko, on tigi o hewti ɗon ɗon, mana o nawyi haa tawi hawri gooto haton jinta e makko, ara emo waawi waɗde e foto makko. Kono noon ronkugol waɗugol ɗin ɗon piiji fof, yo on tigi accu. Min nalɗo yo on tigi waɗu foto mum ko waɗugol tun e piide misal. Wana yo goɗɗo e waɗu huunde nde tawata, nden ɗon huunde Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala nanngitire on tigi. Hare eɗen tori Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala yo afana min bakkatuuji men ɗin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.